en ji kamɓe ngalu mabɓe nen ɓeydo galleji fan résidence en galleji centre ville ganduɗa galle hen foof sa ƴeewi ɓuuri milliard ɗum fof keeɓi ɗum ɗo o foti yaade retraite ɓuuri 65 ans omo yaha retraite o wiye ɗo ha kaddi gurdam makko lewru foof mo waɗani million ngaji 4 e feccere o totte auto e chauffeur o waɗne temedere litre essence temedde 5 litre essence 500 litres d' essence temedde 5 litre essence o totte ɗum on sa won kaɓeteɓe nder hôpital uji ɗi nen ɗon ngala jubti ko vacataire uji manam ma tikeji jeeye lewru maayo goto hen foof metne hunde te ɓen nen toon duuɓi kitali nen toon état wi ala doole pour wadde ɗumen recruté won jangguinoɓe nder guuri men to en e nder guuri sénégal foof partout Kédougou enen ɗum ɗon ko vacataire uji ko addi grève aji ɗiɗo gasata ɗo e enseignement o ha bonni enseignement sénégal hasriniri ɗum ɓeydi ɗum jaa hen ko won hen hewɓe ko ponno ko yoɓede joɓaka ɗum won hen hewɓe ko ponno ko waɗede reclassé totte jobdi mumen par ce que joɗimi duuɓi mbaɗaka classement no kandi o joɓaka ɗum won poɗɗo ƴettede ko vacataire uji jaaha poste uji de santé nder guuri kewɗe nder sénégal ko vacataire uji jogui ɗum ɓen foof nen liggono sénégal ɓe hen he ñaw nguɗo en ji en mbawi hen hebde ñaw ngu mara deytali maayi hen mbiya an aɗa ƴetta neɗɗo ganduɗa ligganaki sénégal haydara yeehi retraite sénégal waɗini ɗum foof a rokka ɗum lewru foof 4 millions et demi ɗum waɗi décret o ɗon décret 964 numéro 964 o suuɗ ɗum décret cuuɗaɗo noon ala wodani saabu lawol leydi ndi ko wi loi goto ganduɗa ko 70 1970 ja wiya ko décret so waɗama yo feññini e journal officiel batahal leydi ndi balɗi tati so feññinama balɗi tati ɗen décret o fuɗɗata wodde tawi ko Dakar Thiès Diourbel e Ndar keddi koye Sénégal ko ene Tamba ene ɗum ɗon par ce que nden ko otona wonno journaux ji ɗi te Tamba ene goɗɗuno ko balɗe 5 après aɗani ko waɗi saabu décret so waɗaka publié tan yimɓe foof ganda ɗum ɗo ene woodi caliɗo ɗum yaha waɗoye attaqué cour suprême comme no men mbaɗi ni on décret fotani waɗede exécuté eɓe cuuɗi ɗum waɗiɓe suddi ɗum par ce que ɓe gandi keɓe mbaɗi ko hanani en hersini en jurmini en nefni o suuɗi décret 964 o ɗon nomen gulde le 17 avril o ƴetti ɗum ha o foti balɗe 4 woni balɗe ɗe ɗo mo limannomi joni o ƴetti goɗɗo décret 976 noon waɗi nommé Aminata Tall présidente par conseil économique et social honoraire décret gaɗiɗo ko haalanno tan innani inde hay goto wi kala nomaɗo président conseil ɗum woni avantage uji ma après décret goɗɗo noon ari wi Aminata Tall waɗama présidente janggo so welama o wi Aminata Touré woni président ɓawa janggo so goɗɗo ari wi ɗum ɗon donc décret 976 o ɗon nomowo Aminata Tall présidente honoraire on feññinama journal officiel ñandi 29 avril oymo tuugui o pour rokkude on avantage uji o suuɗi ɗum te pourtant sa ƴeewi décret 976 o 964 o nen inna hen bien que feññinaka te so feññinaka tan e journal officiel wodani bon ɗum foof ke nder mois d' avril 17 avril o yaltini décret kaalawo avantage uji mo oye rokka 21 avril o nomi Aminata Tall e décret 976 le 29 avril décret 976 o tan on tan yaltinama journal officiel minen le 14 mai ene 14 mai min keeɓi information o jeltini ɗum tuita he jamma ngu hedde min keeɓimde ɗum mbalimi ko ñellimi ko wittude pour ƴewde beelen woodi walla wodani par ce que mbeɗa andi men jeddoy
ɓe ƴetta dalilaji cuurɗi ganduɗa somi yaltini ɗum ɓe mbawta wiide tan woodani par ce que jikku mabɓe heddi min jaltini ɗum hedde 22 heures hedde minuit eɓe jaltini démenti ɓe mbi ay décret goto nen circule réseau ji sociaux ji nene réseau sociaux ji e whatsapp uji yimɓe ene pecca ɗum ene cerodira ɗum kono on décret woodani meeɗa wodde ani ɗon min jaabimi immédiatement mbimi démenti ganduɗa que kayit officiel gummiɗo présidence de la république waɗi mandarga présidence de la république e inde présidence de la république ko fotno feññinde décret 964 haqiqo o ɓeyde en mbi oy gonowo internet jaltuɗo internet wona woodani par ce que quand même on sa amen jogui dalil que décret 964 quand même woodi saabu si wiyama enen hannde le 6 juin tawat ken ɓenni 2 juin sa yi e journal officiel min ko mbiyannamami ka nane mbeɗa wittanno mi yi journal officiel waɗi publié 977 978 965 ndewɗo e 964 mbeɗa joguino copie 964 o haɗemi yaltindi tuitam mais donc 964 ɗum waɗi eɓe cuuɗi ɗum e nem jeddi nde e ponno tan ko wiide décret 964 haqiqo neni ko ɗum ɗo haalata eɓe mbaɗani noon ɓe mbi tan ko woodani min mbiɓe jangga walla ɓaaw jangga walla ɗo e yontere mon jaltin ɗo décret goɗɗo mbiyen ko o woni décret 964 pour momtude bone mbaɗɗon ɗe kono ɗum min jabta ɗum ɗum waɗi fawi yontere ñande korka kadi ñande julde korka kadi ji ministre de la justice ñande julde korka yaltuno rawande wi que président de la république meeɗa yiide rapport IGE ñande julde korka kadi woni neɗɗo goto ganduɗa ene ala hay mandargo goto walla sifa goto walla responsabilité goto dokkuɗomo darade on wi décret en woodi walla woodani par ce que décret kam ko président signanat ɗum so signini ɗum ko journal officiel ko président signiniɗo ɗum tan joni premier ministre woodani ko président tan signanta président signiniɗo ɗum tan wawi wiide décret en woodi walla woodani te 964 o kam woodi o ari o yaltini o wi oɗo woodani oɗo woodi kanko woni olon woni directeur général soleil ɗo heeɓi décret oɗo liggey makko e oɗo makko nder leydi ndi ɗo rokkimo kanko wiide ko décret oɗo woni gonga mo décret oɗo wona gonga o ala hen hay goto ko tubako wiyata ko autorité ni responsabilité ni compétence anda no mbirta compétence e pulaar o ala hen mbawko o ala hen mbawko ko directeur général soleil hay dara o jokkodirani e oɗo ay ko ɓuuri hulɓinade leydi men ndi yimɓe ƴewtidi décret mo yaltino ay mbi d' abord décret 976 964 e mo yaltino o wi kanko woni gonga première ligne o ko erreur woni hen hay mbaɗaɗo publié journal officiel par ce que eɓe mbaɗ aɗa andi saɗa winde décret il faut ciftorora loi ji e constitution jokkuɗomo mbawgo waddi an ɗum ɗon ko ɓennitta ko ɗo tuguiɗa pour wadde ko mbaɗɗa ko eɗo jokkodiri he goɗɗum e nder constitution o non d' abord kamɓe keɓe jumɓe e loi o ɗum hollirta sénégal cuunoyagal no ɗo ha joni yaaji cuunoyagal bongal temps Senghor e Diouf ɗum kam wattano ɗiɗi mbi décret battinɗo yaltude wiya on moƴƴi ko décret oyo tan ƴettata première page o eɓe gardi ɗum deuxiéme page o eɓe change ɗum sa yi décret o deuxiéme ɓe gaddi o e mbi kañum woni gonga sa ƴeewi ɗum a bindu machine binduɗo première page o page gadiɗo e machine binduɗo page ɗiɗaɓo o jiiɗani ko même machine o mais mise en forme o enfin caractère o mise en forme o jiiɗani police o jiiɗani jeehay erreur aji virgule gonnoɗo erreur aji virgule gonnoɗo e deuxiéme page premier décret men mbiyato faux arti e décret meɓe binditi o manam oy ko wino le ministre par exemple tan mi rokkuma ministre
normalement wiyete le ministre d'état virgule secrétaire général à la présidence décret gadiɗo men mbiyete faux ko waɗi erreur wimi le ministre d'état secrétaire à la présidence sans waɗde virgule men binditi oyo exactement même photo ari woni keɓ ƴetti décret gadiɗo en mbi en bindito ɗum pour hollude yimɓe que non alano avantage ko nomiraɗo ko teddungal tan mo waɗnani taw mais ala haydara ala jobdi ala oɗo ganduɗo laamu Ablaye Wade laamu Macky Sall nde mbaddate décret ji gandi won décret ji kewɗi ganduɗa jeltinama ɗo hen ko cuutte te pourtant in gona décret ji deguiɗi dewɗi lawol ko cuutte kono nen jaaha par exemple ay goto men meeɗa yid décret ganduɗa wiyata que le président assemblée nationale walla président walla premier ministre walla président HCCT no foti yoɓete no foti woni fond politique mum extra décret ji ɗon jeltintaki d' accord mboɗo sikki bandiraɓe paami ko fayi e naggi ko heƴata e nder barme ɗo ɗo o yarete haalinane rafi o nadde e leydi ndi ko ɗum ni saabi ha dendagal gueɗeji kewɗi e nder leydi ndi darti laabi gudda ko fo waɗa état d' urgence eyi kono ɗum fo e wadde noon président wino l'heure est grave ɓurti e gonɗen koye guerre eywa yeehi ha ɓooyi ɗo ɗo yarete o wi école aji ɗi alay saago guddite gurden e virus o eywa yeehi ha fodde wonde 6 heures de temps hakkude mum e uddirgol école aji ɗi ɓe mbi joni uddirgol école aji kayiti est ce que cikkuɗa ɗum ala tâtonnement ɗo ɗo yarete batte jangde nde eko ɓe sikki refi nguɗo en ko refi ganduɗa en holliri won refi mawgu gonɗe Sénégal te que président et gouvernement mum ko kalɗa ko ɗo heni yimɓe foof mbi ko Macky ronki no mbiri ɗum ni ronki acci woppi Macky ronki woppi kala ko ɓami o ronkat o woppa tawi enen jogui 10 minutes mo haalanma hen miijom tigui rigui ani guila fuɗɗorde rafi o enen ganduno so naate leydi ndi ene mbawna ɗum saabu en jii ko moni ko France walla no wayi États-Unis walla no waɗi Chine etc gono guila adana ken potnoɓe rentade nawñu naata Sénégal law wonno yawde uddude frontiére uji leydi ndi tan kono wasa uddude leydi ndi par ce que man noon e on fotno andude te min bindin ɗum min peññin ɗum min catti ɗum e nder leydi ndi foof e journaux ji ɗi min mbi Sénégal hattinani ñaw ngu hattinani uddede yo ñaw ngu ye mbaɗ feere oto ñaw ngu naate leydi ndi eɓe cooda masque uji noon jonɗi première chose mo président de la république fotno wadde ko sodde masque uji jonɗi sodde ganguji e kaɓirɗi jonɗi pour yimɓe mbawa continuer waɗde circulé gare routiére uji garage uji yimɓe pindine hen poti hutorirade gel uji ɗi kono no mbaɗɗa ni ne garɗa nde pompeɗa micro ji e foof yimɓe gacce jaaha mbasa jokede saabu France naaɓe États-Unis naaɓe doole mumen e kattan mumen e organisation mumen en dokki ɗumen mbawde jooɗade lewrude liggeyaki en ñaama en jara kañumen seɗa dugguni duggat pour balɗe 15 nogas lewru enen ne mbawa ɗum kono kanko e fuɗɗorde nde au lieu ko huccin OMS wi oto joke leyɗele ɗe saabu leyɗele kewɗe kattanani ɗum on darat test uji mbaɗon testé ɓuuri yajji sono kuuli rafi o naati leegal walla wuuru mbaɗon toon test jaajƴo oto kaaɗe tan e mo cellani ɓe walla noddowon ɓe mbimon minen de min won komin ɓalla men guuli ko on jahade onon mbaɗa testé pour man mbaw yiidi gonduɓe ñaw ngu saabu won hen gondate ñaw ngu taw haydara tinta e ɓanduli mumen o acci ɗum ɗon en o huccani sodoyde maaro diwlin e goɗɗum o huccani e ɗum ɗon eni au lieu que o heblono faade masque uji
benen kañum ko wi minen min mbawa uddude leydi amen sabu yimɓe mbawata ɗum wadde supporté min mbawi ko sodde masque uji min mbaɗa obligé kala foof dole min mbaɗɗe état d' urgence benen ko wi minen min police et gendarmerie yo dara ƴeew yimɓe pop mel nen mbaɗa masque mel nen goɗɗodiri no docteur ɓe jemriri ɗum ni kono wona wiide en jokko leydi ndi kanko o soodoyi ko maaro e diwlin e oɗo aɗen par ce que Macky Sall ko woni gooƴo mum première chose fof kala ko waɗata ko politique gooƴo makko wonno ko wiite ko joni Macky Sall de addi ɗo maaro alors que kalis leydi Sénégal ko kalis Sénégal naaɓe ndendinɓe jawdi men pour wallude Sénégal ko kalis mo ganduɗa heni banque mondial FMI en e woɓɓe ñemli ɗum Sénégal ken joɓiyoɓe wadde maaro ko wona maaro Macky Sall ko maaro Sénégal naaɓe te ken joɓiyoɓe ɗum jangga ɗiɗi o wawno ni wasde sodde maaro omo yoɓa transport milliard uji pour yo camion ngaji naw maaro ɗo ha Hammadou Hunare ɗo ha Goudiri to ene Janke Maha walla to ha Salemata walla Cap Skirring non yo ustu coggu ngu ha ganduɗa moni foof kala ko dañi wawa sodde mo ngalaɓe haydara noon ƴeewene peeje ɓen kam en mbawi heptinede e andede kono peccugol ngol ɗo won kandanoɓe hen ni keɓani wonmo potani hebde nene mbaɗi pawri mumen maaro ha heewni mofti toon wayɓe no jetteteɓe guisene e hen kamɓe so kala noon ko kamɓe peccat maaro kayite peccugol ngol rewa lawol bon hay ɗon ɗo joni hay ɗum ɗon kanko o waƴaka yo yimɓe mbima eskeyma Macky Sall addi ɗo ballal pour que élection ji local uji mo paɗɗen ɗi son jii hay nomination e nder maladie oɗo no gonɗen ñaw nguɗo ɗo tolniɗen o edi o kanko monen continue nomination ji ganduɗa ko potnoto peut être darnude ɗumen leydi ndi yahani PCA woni hen entreprise uji ko sohla ɗumen leydi ndi ko daari entreprise uji kewɗi en gone caɗele PCA en wawi waɗede PCA en wawi ittede waɗe gote administrateur uji waɗe PCA par intérim avantage uji foof watte e haare nde ɗo mo capte ɗen mais sa wi o nomi Guédiawaye directeur général LONASE Caisse pour wallude miñi ko e élection ji par ce que on ko habtono miñi ko Ndar o nomi toon PCA Petrosen woni Mary Teuw pour on ko wino en wona candidat maire pour wallude Kenika pour waɗ ɗum maîtriser son jii Moussa Sy en ganduɗa ala foof ko keddinima modi ko haalanno ko hanki o wi ƴellidde ndimako ko omo jeeya ɓurɓe nuskinde ndimago nder leydi ganduɗa ala foof ko keddinima ala foof ko kalani mbinoɓe ɗo heni somi ruttima to e Macky Sall wartade ɓurni kam hande nen hedde Macky Sall jooɗi mbiyatnoɓe Macky Sall son jii ɗum kaƴa o kaya nene hedde makko jooɗi e sar makko jooɗi Abdou Falen to Thiès e woɓɓe gonɓe Thiès ala ko nomiri ɗumen pour élection locale Thiès sonno ko président de la république o wona directeur de campagne kono lamɗo Maroc waɗi ni lamɗo Turquie waɗi ni lamɗe leyɗele goɗɗe mbaɗi ni Chine cirguino pour yo ƴellidde e ɓamtude ngaalu leydi mumen o wiyatni ko yo maaro reme par ce que Chine janggen wawi uddude frontiére mum wi tant que ñawu ngu gasani min netti yeyde maaro par ce que min ko remete ko ustima ende ko remata ko maaro ustima hande yimɓe fof en gandi ndemannoɓe maaro ende hewɓe hen duttima guuri mumen nen toon jooɗi walla mbaɗannoɓe gumminoɓe coñannoɓe ɗum en naw ɗum e bateau ji en e port e ɗum ende ko uddi Vietnam wi ot maaro yeeye yaltini caggal leydi donc enen en poti woƴede beele jangge jaam sen cohli maaro hay sen en jogui kalis te en ngala kalis beel men mbawa ɗum soodede caggal leydi o fonno wiide ko darade ko yo maaro reme on jihanki collinen to ene waalo e Fouta en jane guesse maaro wiya ko avion ngaji gummitoɓe Mauritanie garat en saaha naata Sénégal en pompe hay kamɓe en ko juuɗe mabɓe e kiwrata colli ɗi gouvernement o woni pour wallude ɓen so wiyama gel hydroalcoolique beele en sohli wadde marché yaade ha caggol leydi daroyde gel hydroalcoolique taw valda nan ɗo taw ɗo e Afrique de l'Ouest
eɗiɓe dañji pewnoɓe sabunde e nder Afrique de l'Ouest c'est temps colonial que Sénégal sabonnerie nen gonnoɗo ɗiɗo en nen ɗo ha joni ɓen en mbawno huccinede e wadde gel e mbaɗi GIE uji kewɗi e nder leydi ndi rewɓe ganduɗa pormama e affaire sabunde e affaire transformation ɓen ballal mumen wonno ko au lieu totta ɗumen maaro walla diwlin ko ballal mumen ko tottude ɗumen seeɗa yo pewnu gel en jeeya beele kañumen ne ma dillu économie o yaaha so woyi noon yimɓe mbatta révolté bon exemple goɗɗo rek mo termine e ko mbiyatmami ko joɗiɗo e mbi lewru école o udditat que le 2 juin anen enseignant kam wona informel wona neɗɗo ganduɗa andaka ko jogui matricule en jogui poste mum ɗi jangguinata normalement en janggi si wiyama windu he tel site internet walla nuldu ɗo keɗɗa he nder Sénégal e tel numéro WhatsApp walla ɗum tan en mbawi ɗum wadde guila mai guila 5 mai se gummininomo organise ɗum e rewnu ɗum lawol enseignant foof jangguinowo foof en wawno wiide min mbeɗen Dakar ɓe mbima min mbeɗen Hammadou Hounare ɓe mbima mais jangguinanmi ko Sédiou ɓe mbaɗi ɗum organisé ha go foof ma nuldi programme mum mani poɗɗa yaade pour mbawa dañde bus numéro ma e nder bus o numéro 6 ma même e nder bus o pour jangga e jaam ni tawi an won ko enseignant oɗon ko ñawno ma ande olɗon joddino wonduno e nder bus o ɓe jolduno go foof nawe ha ɗo foti yaade par ce que actuellement technologie ji ɗiɗo mo jogui ɗon ɗi foof son beelama kalen e leydi ndi foof nan men en poti diwdi kemmbadi ko ñandene oɗo ko technologie o namni ko e peeje e karallagal ngal kamɓe e leeka eɓe guurata ha joni ko jamono kolite ngalani labbatengelle jamono Mamoun Abou en jamono Mamoun Abou en jamano Mamoun Abou en jamma ari tan eɓe pabɓeɓe leewo eɓe nemo eɓe cikka ko ɗo laamu ko ɗum ɗon haaɗi laamu ko sirguinadi ganduɗa mbaɗa ko ganduɗa jangge jaam sen jangte ma wiye ɓeɗe ndewno ɗo yoɗino oɗo wona ronki woppi non wona non welanimi du tout par ce que Macky Sall gallam o ɗo ari ɗo eno arti ɗo mi yeehi galle makko mi arti ɗo min jaadi ha ɗo ganduɗa ni min e makko tan e Allah no Radisson no gañine élection mi wimo sonno ko sagam Ablaye Wade yimɓe foof en jiɗanno ɗum wonde Mandela Afrique Mandela sen sago men jeeɗo d'accord hadema hademene woɗɗode waktu o mbaɗa waɗi ko gasa haɓene kollami tigui rigui gasa kono noon président Macky Sall nde o jogui fayre o noddi yimɓe leydi ndi foof o noddi goto yo yimɓe yo gar paale onon hay onon opposant ji ɗi on noddama toon onon ne holko woni darde moon e oɗo covid 19 manan guila fuɗɗa ha ɗo ɗo yarete holko mbaɗɗon ko memre ko yiyoto kene wiiya on gaddi participation moon e oɗo covid d' abord min mi jeeyake mo noddi ɓe eyyi bandiraɓam jahnanimi goto fof oui par ce que o noddani min o noddi ko mo jola nodduɓe ɓe te noon noddate ɓen taw o fewji peeje makko haw gayni wo discours makko e jangge mum noddi wajiɓe pour habrude ɗumen ko woni peeje makko wona pour disdirde mumen gam ƴettude mumen ko woni miijoji mumen minen noon min parani ɗum ɗon foof min bindina ay ñande wo waɗa discours min mbaɗina contribution amen min bindi komin kalno ko heewi mom nuldi oɗo so tawi wodani noddam mbiya kam wodani mom nuldi te ko auditeur jiɗɗo foof walla téléspectateur jiɗɗo foof en wawi yaadi e Facebook amen le 23 mars min mbima président kaƴa o renta ɗum ɗo e ɗum ɗo renta ɗum sowona ɗum leydi ndi wattinto ko ma yimɓe jelte bedduji ɗi saɗani yiide annene leyɗele men ene gandi no woori won hen temedere foof capanɗe jeetati e joyyi ɗe guuri ko taba tan so pini jaaha daroy ko guurdi sa wi aɗa soko ɓen aɗa haɗ ɗumen yaade artude te addana ɗumen peeje ɗum gasata neɗɗo en wawi jabde ni kañum tampude mais so fini yi ɓesgu mum hay goto hen ñamani yarani mbiya ɗum kadi oto yaaha te an addanani ɗum feere sona wiide aɗa adda maara yimɓe cuwa yiide mais ɗum ɗon en an wi yimɓe yo jelte mbedduji ɗi wona goɗɗo donc ɗum saɗani yiidi ɗum woni ko wiyete ko ronki mais
cikrani kanko ko membotoɗo manam ellen bemjuɗo ganduɗa ni anda ɗo fayi jafɗon mais ko noon woori affaire école ko noon affaire transporteur uji ko noon affaire jumaji ɗi ko noon affaire kala ko memi hay affaire autosuffisance en riz o wino ɗo henni wino en men gonta soydedi maaro caggal leydi n'est ce pas waɗi hen milliard uji ɗi wottidi hande ɓurɗen sohlude maaro soodeyde maaro caggal leydi o wino 2017 en gonta soodeyde maaro 2018 ko coɗoyɗen ko maaro caggal leydi ɓuuri hewde ko meɗɗen ko sodde maaro caggal leydi alors ko soodi ɗo tracteur uji o soodi ɗo moto pompe uji o waɗi ɗo e aménagement ji ala ko nafi te ene mbawi ƴettude exemple uji yeruji goɗɗi kanko no ñawngu ari nde ele ko bettima hôpitaux ji men en goni he situation ganduɗa o ɓeydani hen ko ɓuuri leecce nawgas ganduɗa so urgence ari ma jomumen mbawa nawet ɗon nawgas timmani ɗum te ayi on jii ko waɗi ko jamñajo milliard uji 45 milliard uji capanɗe nayyi e joyyi te centre Abdou Diouf ganduɗa ala ko nafi nan ɗon ubbi lebbi tati hanke hande hay goto naftoraki ɗum hay goto yettaki toon nen fompe nen huɓɓe nen haalis nen bonno hen taw ala ko nafi yimɓe te on saaha leydi ndi en sohli hôpital ɗum so waɗano hôpital ɓurta te wona min mbiyan ɗum joni min kaccani hamin jelti minen kalna ɗum gondinde makko nder allen seedi ɗum ko kalami ko kamɓe ɓen keɗomi ɗum waɗi ko kalami ko famde keɓe jeddata hen walla eɓe garde am débat eɓe jiiɗi waddude débat woɓɓe kono min wonno ko kalami ko eɓe gandi ko gonga am te minen gonduno min oɗo eɓe gartatani ɗen mbinde yo en mbat lampadaire uji solaire comme mbinduɗo lettre mbimi watta ɗum saabu ñamlade 50-80 milliards pour lampaji solaire taw won hen ɗo ene Dakar ene ɗum ɗon taw won hen gara leecce hôpital walla gara ko jeeri mi watta ɗum ko responsabilité am Seydina Oumar wino ko